Suuratu Tabbat. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee Makkiyatun. Naam. Ko Makka nde jippi. Naam. Kayre simoore nde. Naam. Wa tusamma suurata Abi Lahabin. Naam. Simoore nde ende wiyee kadi. Naam. Suurata Abi Lahabin. Naam. Noon nde wiyetee. Naam. Wa zalika, ko woni sabab. Naam. Annahu lamma nazalat wa anzir ashirataka al aqrabina. Naam. Nde oɗo aaya jippi. Naam. Kharaja sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo yalti hatta sa'ada safaha, o ŋabbi haare ne wiyee ni. Naam. Fa hasafa, o ƴeewni ɗon. Naam. O woni e noddude. Naam. Ya sabaha. Naam. O nodda. Fa qalu man hadha alladhi yahtifu, hol oɗo ewnotooɗo, hol o? Naam. Qalu Muhammad. Ɓe mbi ko Muhammad de ewnoto. Fajtama'u ilayhi, kamɓe fof ɓe ndiri ɓe ngari toon. Naam. Nde wonnoo ɓe nganndiraani mo ñaykingol kanko. Naam. So noddi tan taw won ko noddir. Naam. Kamɓe fof ɓe payi toon. Naam. Fa qala ya bani fulan, ya bani fulan. Naam. Ya bani Abdu Manaf. Naam. Ya bani Abdul Muttalib. Naam. Fajtama'u ilayhi, e he mum ɓiɓɓe kaaren, e he mum ɓiɓɓe kaaren. Naam. Kamɓe fof ɓe ndendoyi toon. Fa qala ara'aytum. Naam. Kaalnee kam. Naam. Law akhbartukum anna khaylan takhruju bi safhi hadha al-jabal. Naam. Akuntum musaddiqiyya? Naam. So mi wii on wonde nde ɗo haayre nde ngaaroton nde ɗo, Naam. pucci nan ɗon no njogori yande wuro ngo. Naam. Oɗon njaɓa walla on njaɓata? Naam. Qalu ma jarrabna alayka kadiban. Naam. Ɓe mbii minen de ko minen kam ko min jiima ko. Naam. Min njiyaani ma fenaande. Naam. A meeɗa haalde fenaande hay ñalawma gooto. Naam. Qaala, o wi'i ɓe, fa inni nadhirun lakum. Naam. Min mboɗo jeertina on bayna yaday, ene ɗo yeesan ɗo. Naam. So on njaɓaani Allah adabin shadid. Naam. Lette cattuɗe. Naam. On saha Abu Lahabin ummi. Naam. Wi tabban laka. Naam. Yo Allah bonne. Naam. Yo halkaare woodane. Naam. Ma jama'tana illa li hadha. Naam. Alaa ko ndendinirɗaa min so wonaa ɗe bolle puyɗe. Naam. Wonde e lette ne yeeso ma. Naam. Summa qama, o ummi. Naam. Kanko Abu Lahab. Naam. On saha kanko Abu Lahabin. Naam. Omo joginoo ɓiɗɗo. Naam. Ene wiyee Utbatu. Naam. Omo jogii ɓiɗɗo goɗɗo. Naam. Ene wiyee Utaybatu. Naam. Ɓee ɗoo ɗiɗo. Naam. Ndesnoo ɓiɓɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Biyeteeɗo Ummu Kalsum o. Naam. E biyeteeɗo masalan Ruqayyatu o. Naam. Ɓee ɗoo ɗiɗo kamɓe ndesnoo. Naam. Nde Allah jippini tabbat yada e baam maɓɓe noon. Naam. Haala ka ɓe nani ɗum metti ɓe. Naam. Ɓe ceeri ɓiɓɓe Nelaaɗo ɓe. Naam. Faati galle Nelaaɗo Allah. Eyyo. Faati to. Naam. Ɓe ngarti. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i ɓe ko artiri on. Naam. Ɓe mbii ko min ɗaccitaaɓe yo min ngar. Naam. Nelaaɗo waɗi no kellifaaɗo waɗata ni, so tawii woodii cukalel ari haali huunde. Naam. Mbaha njaha haa lattindoɗaa. Naam. Ƴeewa no wayi. Naam. Nelaaɗo fayi toon. Naam. Pour lattindaade holko artiri ɓe. Naam. Nde o yettii tan. Naam. Biyeteeɗo Utaybatu o. Naam. O naamndii tan faye makko. Naam. Tan seeki wutte makko. Naam. Kanko Nelaaɗo noon ɗum metti mo. Naam. O wi, "Allahumma sallit alayhi kalban min kilabi." Naam. Joomam, mboɗo ñaagii ma. Naam. Yaa wutte makko. Naam. Rawaandu e dawaaɗi ma. Naam. No seeki wutta mo ni. Naam. Rawaandu seeki mo. Naam. Jooɗii haa woni dumunna. Naam. Ɓe njehi, ɓe payi Saam. Naam. Eɓe comoyo. Omo wonde sete. Naam. Ɓe ngari haa e nokku gooto. Naam. Mboroondi umdi ɗoon. Naam. Kamɓe fof ɓe mbayno hulɓe ni, kono kanko ɓuri hulde. Naam. Nde wonnoo omo anndi Nelaaɗo meeɗaa haalde ko wonata. Naam. Ko keefeero, kono omo anndi ɗum kam waawaa wonde. Naam. Nde tan Nelaaɗo wi noon. Naam. O anndi kam kanko kam o dañii bone. Naam. Jooni noon, Naam. o nani rawaandu ndu ne unngoo, ɓe kuli, kamɓe fof ɓe kuli. Naam. Hankanti noon kanko o ronka yo seerte signere. Naam. Kala ko mo signete. Naam. Ɓe mbi mo, "Aan ko ɗoon min ngol ɗo kulol ko woni, nde signere ko woni?" Naam. O wi ɓe, Naam. "Min de ɓerndam nde ne huli tan." Naam. Ɓe mbi mo, "Wadde jooni, waɗ jooɗo nder. Naam. Min mbamma lawndu. Naam. Keɓa nder amen to. Naam. Min taaro ma. Naam. Tawde aɗa huli, so ari ɗo kam minen fof min njana heen." Naam. O heɓi nder to, o leli. Naam. Kamɓe fof ɓe leli. Naam. Ɓe ndeeƴi, ɓe ɗaanoyi, kamɓe fof gooto gooto ɓe laaɓi. Naam. Kanko hoore makko o ɗaani. Naam. Mbaroori unngornoo ndi ummii toon. Naam. Ena ara. Naam. Ena mooykinoo, wirtii ɓe kamɓe fof. Naam. Haa to nder to. Naam. Tawi mo toon. Naam. Yaltini mo, taƴi mo. Naam. Ɗum o ndaarano. Naam. No seeki wutte o ni. Naam. Kanko e ɓanndu seekori. Naam. Ɗum woni noon. Naam. Aya, nde Allah jippini, ene huɗa bammaɓe, kamɓe ɓe mbaɗi, kamɓe mbaɗi fof. Naam. Metti.